bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala ɗo woni ene woniri yo jame kisse Allah gone men suka e mawɗo debbo e gorko caggal jettuɗen Allah julɗen lawɗo makko tedduɗo ɓurnaɗo windere jettuɗen jignaɓe men jignaɓe mumen sernaɓe men sernaɓe mumen sérifaɓe men sérifaɓe mumen mo kala en jettiɗum en jarnimo ɗum jetto joguiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi en garti ɗo e yewtere men Gannde ɓaleɓe ɓe mbiɗen eɗen duwono mawɓe men ɓe ganduɗa ko hen gonno nguuri hen teddi hen kowoni hen neemi hen dañi hen foddeji mawɗi wona mabɓe yaaɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna mawɓe heddiɓe e mabɓe ɓe yo Allah ɓoyno duuso ngo juuta Allah ɓoyno gandal ngal e mabɓe suwaɓe kadi woɓɓe waɓe Alaji Moussa en yiɗɓe janggude gam naftude rendo ngo yo Allah junno balɗe moƴƴina battande en garti ɗo e ngal ɗo dawal Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndommbo o wona koɗo e galle he Alaji Moussa ko wadde fof calmina bandiraɓe so ɗum yewtini ɓe wayama yiyede holto kettirɗa eyyi on calminama on juurama bandiraɓe Europe o e Asie o e Afrique o foof salminama juurama yiɓɓe men Piindi TV e yimɓe hettotoɓe Piindi TV ɓe foof calminama juurama beltanama ene wayi enen kam ko Fouta tan keneɗen ngol ɗo lawol en mbayri ɗo seeɗa noon kono tan ko haajuji tan gonno Fouta to jaaɗen toon tan ɗeɓɗen toon lelde seeɗa tawi noon kono hanti yimɓeɓe toujours ko noddude ne namno émission ngaji ɗi on mbaɗani kono kadi haajuji ɗi ko hen jeeya ɗum noon ɓe calminama ɓe juurama en calmini kadi wonɓe sababu jonde nde ɗo Piindi TV foof nde Allah jurnata balɗe mumen amin a jarama Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndommbo caméra o ko Djiby Dieng won toon gandolina tawta ɗum on tan ɗum ko Ali Fall Alaji Moussa ko heewi no foti namnede kono hande o kalten ko fate pittirɗi pittirgal mawɓe men ɓe ganduɗa ko jeeyankoɓe e walankoɓe fof ne kewi ɗum hutorade haade am yettade ko amen ko minen holno min kutorto ɗum an e banggue Gannde jangguɗon nde hol nafo e pittirɗi hol bonande muɗum e joni o koye nafoore natten eyyi pittirɗe Abou fulɓe ina keewi ko kutorto hen pittirgal wonko rentete e mum kadi pittirgal ko mbiyen bale hewɓe hande wiyoɓe mbimi ganda ko woni pittirgal ɓe mbiyata ko bale ko jol fof ɓe nawi ɗemgal ngal bale men gadanteje ɗe taw wona bale tubakoɓe ɗe gadanteje holno mbayatno woni bale kaɓɓateɗe ɗe cewɗe juɗɗe kaɓɓateɗe ɗe eyyi bale ɓagguetake so ɓaggama ina gadda e galle gueɗe seyɗani e gueɗe goɗɗe ha heewi ɓagguetake eyyi bale taɓetake eyyi bale taɓetake ɓagguetake eyyi debbo reedu puɗɗiɗo woɗɗoyde seeɗa so taaɓima bale tan ɓiɗɗo arat debbo reedu taɓata ko bale eyyi mo reedu mo fuɗɗi dañ lebbi 5-6 taɓata ko bale taɓima bale ɓen goni jiɓi ɓiɗɗo ara tan no maayi walla wona ara tan tawa timmani no foti wade ni ɗum ɗon koye caɗele bale jeeya nafoore bale bale ne itta dabare bale neɗɗo no jakda e ɓandu mum beele ko seyɗani walla ko dabare walla ina itta ɗum bale sa ƴetti coggal ma a ƴetti bale a waɗi ni coggal ngal so ngal yeehi ngal artata ngal lambata so tawi ko ngal yeeyote ngal tawi koko yeeyoyte kocca bale tan mbayano pittuɗo e dow keeceje majje mbaɗa ni bedditaɗa balle ɗe ngal wona lambawal ngal artata ɗum koye gueɗe fulɓe mbaɗata bale pittude ha naywi anis bale naywi kewi wontude ko bale tarodde debbo mo dañani dogi ha maayi docteur dogi foof hori andu holko haɗi so daɗɗingal hakkude baldi less baldi mabɓe kanko mbo wondato tawi ko seyɗani walla ko dabare ina iwa ha laaɓa waɗe less baldi hakkude e cakka less sino waɗi ɗum no haasi tawi ko gueɗe seyɗani walla gueɗe goɗɗe ɗe laaɓani ina iwa bale so neɗɗo noddama lawol ina huuli ina miiji wota yaade loggo dufta kuɗol bale helangol kele cewɗe wadda ƴulmere fiila
kala ɗo mbaɗɗa ɗum poos ma sa yeehi ma artu sorten ko ɗo helangol kele cewɗe hel ɗum kele cewɗe waddangol e ƴulmere kele ɗe ngala limoya ko bawɗe wonde fof kela tan kele cewɗe ha fota ƴulmere nde mbaɗa garage tan piila mbaɗa e poos ina haasi sa yeehima e artu wona ñande hen kam wonata eyyi ɗum ɗo foof koko hutorte bale nayeje tawa jomum ko yakori fof moƴƴata ko yiili fof dañata jagga bale nayeje haɓɓita ɗum bale nayeje ɗe haɓɓita ɗe fasna ɗe fasna eyyi waɗa e barmi fasna ha fasa siwo ndiyam ɗam yaretaki noon ɗam ɓuftete tan ina ɓufto hen ina itta ɗum ha laaɓan itta ko woni hen foof galle kewɗo haala e coowo tawa nanodirani ko musibbaji fitinaji pittowo galle o somo fin o fitta o rendina mballito fo e hakkude o ñaago hen nanodiral ina haasi yimɓe galle ɓe fof ɓe nanodira so fitti o ne kurjo o ha gasi ha pari o ñaago hen nanodiral e bawral e famodiral o naw guuri ndi o rufoy huuɗo ko kam nanodiri hadde rendinama ɗo gotel debbo mbo joom galle mum hewani e mum haaju ala nafoore e mum no feewi so ƴetti inde gorko o waɗe kayitel o haɓɓitat balle ɗe o waɗa gayrotere bari o haɓɓa o woppa hen balɗe tawi tan eɗe pittire ma on yiɗɗum ma on nafa ina heewi ko woni e balle abou ɗum mboɗo andi sa henaki so tawi gorko nani ɗum yii debbo ne yana sooda pittirɗe wiya ɗum ko mbatta ɗi pittirɗe hay gorko mo jooɗotaka jahowo goppowo tan wona e ladde tan ha lelorɗe arta so mbo ƴetta pittirɗe mbo waɗa ni paɗe ɗe tan on nattat yaade o jooɗoto rewɓe jalluɓe nani to soɓe nani ɗum kam rewɓe jaaɓe sisiɓe jangguinɓe nani ɗum te maɓe toppi ɗum sono jaaɓi Alaji Moussa a haali joni a haali taaɓede moƴƴani nayeje ɗe ko nafata a haali no ɓaggede ko saabi ɓagguetaki eyyi aɗa andi balle tubakoɓe kam toujours mbeɗa yiya no ɓaggi no ɓagguiɗa no ɓagga eyyi ɗeɗo ɓagguetaki lelete bale men gadanteɗe enen ga tawa han tubakagal ko naati ko hay ɗe ene darne kono balle lelete tan balle kadi joñete sa addete balle taaɓede ko wonde ɗo rewete sino joñe lelete ɓagguetaki kono ɗeɗo baɗɗe ɗe tubakoɓe joguino mbaɗi looci kay koko ɓagga tan ɗen ko ɓaggueteɗe ɗen gandanoko sa yi ɗeɗo kaɗo haalan haale ko balle ɗeɗo ɗe ganduɗa gadanteje ɗe ɗi balle men cosaan ɗe ko ɗeɗo ina waɗe lootalle ina lootere mbimi aɗa yeehi duftuɓe kuuɗi balle ina pewdira lootalle foof ko ittude sino waɗi seeɗani e dabare kala kam ko abbe banggue seeɗani e dabare walla ko woni gueɗe ko wona dendal ko wona pamodiral balle ina jawri ɗum ɗo famnima Alaji alen ko fate udditare en mbaynade ɗon banggue ko gonga amen jarnoma kadi yeeɓiyankoɓe ene jarnoma way kono an sa ari a hokkatɓe wonko dokkataɓe ko ganduɗa ɗum ko dokkal tawa goɗɗo ne wawi ɗum suudde ɗum noon so neɗɗo waɗa ɗum wonko yakoyi hen to banggue udditare en mbawi haalde ɗum ko ɗum hundeji kewɗi namne udditima uddirgol ngol holno waɗirte holno yaate udditare e ndenka beela ko dillata hen eyyi ɗum ɗon ko ɗum woni ko ɓuuri tawede ko ɗum ɗon ɓuuri tawede ɗum ɓurɗa wonde minen so yawti gueɗe seyɗani ko wiyete ɓaleɓe jiknaɗo amen o wawi ko danayal o wawi koko ndenka ɗeɗo gueɗe foof ko garateno ɗeɗo gueɗe nayyi ɓuuri labtude ko ɗum ɗo ɓe ɓurno wawde banggue danayal aɗa andi toujours mi haala ɗo ɓandu neɗɗo ko takata ko ɓandu labde danayal tawi tan aɗa jogui lekki danayal aɗa wawi ɗum waɗande neɗɗo horo yeyde hen haydara taw lekki ki koki moƴƴi koki danayal kono ɓandu ndu wonko ndu namni wona ɗum wona danayal fof uddita aɗa jogo danayal totta neɗɗo wasa udditade ko saboto ɗum saboto ɗum koye ɓandu he woni gandata koko woni e ɓandu neɗɗo ha kaljita sa wi aɗa woppa oɗo wotti ha watano waɗa embo waɗi tasuji te so waɗi tas a wonta ɓornade a joɗɗinat ñohbata koye eau de javel taw
itta guppa mbula pasa tan wata no wano kono wutti baɗɗo tasuji sa wuppi ɗum est ce que ɗum nata ko tasuji ɗi iwde weeɓani ɗum ɗon woni ko metti andude gandal danaya ɓanndu ko laɓɓinta ɗum ko wonko ittete hen ha para de waɗe noon footik mo ganduɗa taka o yimɓe yiidemo walla yidde nde par ce que ko wonko takkata e ɓanndu a fewata kono leɗɗe banggue danayal kay gasata ñande fof nana ɗo ɓokki waabi jammi nana gueloki en nana murtoki en nana kono hen sifa fof jogui ko lotgal ngal jomum jeeyi wona danayal nani tan il faut ganda ko neɗɗo gollata tawi ko commerce gabbotoɗa koko takata ko commerce dog so tawi kanko wona commerce o waɗata ko business business woni tawa ko hunde haalatede e téléphone e ɗemgal tan ha régla comme coodgol autoji en comme jeeygol téereji en aɗani ɗum jiidani e commerce jeeyowo yimɓe ne cooda onne lotgal mum ko banggue sa wiyama kiɗo lekki lotgal a andat hombo lekki ki lotata men da beela nani ko kaali fami woni oɗo ko gaynowo jawdi yiɗi ko jawdi daridi yiɗi ko yondi ya o ko jeewo bitik yiɗi ko yo kiɗiyaneɓe garna jaaha natana jalta aɗa andi lotte mabɓe potani jiidude oɗo ko ñootowo ko tayo yiɗi ko yimɓe gar eyyi manam ko nande ɗum lekki kadi ina jogui lekki kadi ki addata kalis kewɗo ina jogui lekki kadi ko kalis kewɗo ki addata sa liggaki ɗo kalis kewɗo woni tan a soket ɗum ko musiba eyyi ɗum paama lotgal ngal eyyi gartan ɗon kalis seeɗa kalis seeɗa woni jeeyowo beñe jeeyowo kosam ko nogosuji rendinta o wawa yeyde ujunere o wawa yeey ujunnaje sappo o yeeri tan par nogosuji weccen ne renda ha wona kalis wadde ko lekki weccede ki o ɓuftoto ko nden o dañata sa ɓufti ɗum lekki million ngaji kam liggey mum o fof wonani million o resdete o ñaama walla o ñaama walla kaake janane gara e makko o ñaama o loggo ɗum woni sa faami ki ƴeggol leɗɗe beele wela guel en pomewi en ñaaka ɓere en ɗeɗo leɗɗe ko puɗɗoje ndungu so ndungu yawti joor jowa koso eyyi ɗen mbawa addude ko heewi lekki kecci joni so ɓooyi yora golle ɗen ko noon tan mbayat soyanaki ɗum ala kulli haaliɗo aɗa andi min ko spécialiste leɗɗe ɗe gonmi ko ɓuurmi yidde haalde somi woni ɗo mbeɗa wi lekki daniyal mbeɗa wawi lodde daniyal mi waɗani expliqué ha yimɓe paama ceernugol leɗɗe ina wawi tawa nafata haydara mbeɗa wawi no wiide gaare yam min komi lootowo tan ɗum ko publicité hoore ma kono famminde nde par ce que ɓurde nene guila puɗɗi ɗen sen noddan mbiɗanga aɗa ɓuuri waw famminde aɗa ɓuuri laaɓande yimɓe deedi wiyoɓe min kutorima min jii eyyi min kutorima min jii jettuma hen ndu anama hen ɗum kadi ene jeeya hen hayso wona dañal ngal joni noon ɗeɗo leɗɗe ɗe kalanmami waɗi ko leɗɗe ɗe ganduɗa kadi sa lootimmoɗe ɗen ɗon ko leɗɗe lamɓe leɗɗe yimɓe mawɓe a dañata seeɗa dañata koko mawni walla jeeyata koko mawni 10 millions ko jarata 10 millions 20 millions 5 millions ɗum ɗon kay sa looti jomum lekki weccede est ce que kanko ma o yi lotgal ngal walla ɗum o yaltata o lotota o maayo o wiye o anda haydara ta wona lekki makko o ƴetti Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndommbo ɗo nanama famama joni a haali leɗɗe tati ɗe ganduɗa ina ko daniyal kono so tawi ndungu yawti ɗen joorat ina wawi kadi lorga assugo yaada hen mais leɗɗe goɗɗe ɗe ganduɗa no dusna ɗo ha woɗɗoya hayso hen lekki gooti hol kañum eyyi aɗa andi ɓokki waabi jammi ki wajiɓe gullirta ma ɗo tultaki ko lekki laamɓe lekki hilifeɓe so neɗɗo yimɓe mawɓe laamɓe walla yimɓe hilifeɓe jiiɗima tan wodata ko dañɗa jamme putke dow piilodirke ɓokki ɗum ko lootele mawɗe e nder lootele leɗɗe goɗɗe nani toon gueloɗe en aɗa nana na haale murtoɗe en jaaɓen par ce que wanno ko leɗɗe puɗɗoje ɗe ganduɗa koɗe ɗen so wona jambere ɗe iwata ɗon ɗen hanti ko guurɗe
ina waɗi sirru lekki fof lotki neɗɗo o uddati so lekki ki maayi udditare nde bona daroto ɗum waɗi dañde lekki ki Allah tekkuki Allah junnat balɗe koye no ɓokki mbiɗa ko ɓokki tan moƴƴude hen kañum weeɓani ittu kañum ala ɗum taki ɗum wiyede ko tehde ina lotere par tehde kala ɗo dari coppe jaaseje daaje pontoje fof kañum tinata hen haydara hatta ɗum wuurde jiyano waɗi coppoɗe jiyano waɗi hunde fof no fiya hen kono kañum tinata ɗum ponto goto sa fi ɗum lekki tokosi balɗe 5 kimo wurata ki mayata e wadde ɓokki kañum wondaka ɗum ɓokki woni muñal muɗum ɗum woni muñal mum feere wotere kadi ittata ɗum ɗo dari feere wotere ittata ɗum koma peeje guure e yimɓe danda hen hay yimɓe ɓolɓe mbawa ɗum ittu ma machine ara kay kono gaare mbaɗen jambe itten ɗo ki ɓokki boom ni wawa won on so tawi lotirama ɗum so jaggi so Allah yamiri asumo yawata yaade ala woppude bane nani toon bane jeeɗiɗi gonɗuɗi ɓuɓri nani toon ko fulɓe ne looto ɗum bane jeeɗiɗi eyyi ɓokki waabi jammi cingole keelele ko leɗɗe ɗe ganduɗa goto fof noon dibili en goto fof a wonate ɗum ɗo aɗa wiya ɗum ɗo ni tan goɗɗo haalanma e lekki ki ganduɗa dimbili ko lekki mawki ko lekki mawki dimbili wiyete dimbili ko lekki mawki daneɓe eyyi joni noon mbimami neɗɗo aɗa wirtoɗo joni lekki tan goɗɗo haalanma hen ka meeɗa andu wima ki sa waɗiri ni ko ni kono enen mbawɗen haal tan koɗe labtidiɗen ɗe walla ɗe janane ɗen yimɓe fof no gandi ɗe ko ni sa ɓartimo to jawdi jahori wona ɗen gonata lootele mumen ɗeɗo joni uddita ko neɗɗo kono so tawi koto banggue jawdi jahori wona ɗum joom lotte aɗa andi toujours lekki kalis ala e leɗɗe ko saabi neɗɗo o ko yimɓe jiiɗata ɗum yimɓe jogui kalis o hustata ko yo yimɓe jinmona nafan so yimɓe jiiɗima tan nafan ɗum kay ala jiɗɗomo fof nafan kalis kam wawa sen way neɗɗo tawa neɗɗo kam so yi lekki kalis ɓooli so lootima foti ko o lelaɗi ɗano woto ɗanna kay ɗon noon hewɓe ne majjoy toon waɗnam lotgal kalis jiɗmi ko lekki kalis a wadan lekki kalis ta yimɓe ndewani hen kalis kala ɗon yalta ko ma yimɓe ndewa hen guiƴam goto wiye Isma Yeya Keɓe min gondino Gunas ɗo musidɗo goto wimoɓe gama ya he ga e ɓunderde ferlo ɓe looto lekki udditare ɓe jeehi ɓe garti on hokkiɓe ladial wi lebbi nagam oɗon uddito min hankkadi haqqillam no wewe ɗum nattumi dawde ñande fof kamɓe ɓe natti dawde ɓe pila tan ɓe ñanto ɓe jiiya ataye tan ɓe jooɗo après ɓe uddito min jooɗi ha sa o yetti ɓe ɓeydi uddade par ce que joni pila tan ina looto ina padi ɓe mbiya ceerno o wino heddi balɗe nagam heddi balɗe nagam ɓe lootata heddi balɗe nagam o kala kadi jiiɗoɓe miso renaki mayat ni min cuuɗo ga haaɓe looto sakki tan koɓe ƴetti oto mbiya ɓe gabbo o ceerno wadde ɗum woni e lekki fof mbiyeteki so neɗɗo yima mayat ki wawa wonde udditade minen kam ɗum hawni mbeɗa andi koɓe ko lekki nden ko wonno koɓe jumɓe tan kay nde ɓe goppe Medina Gounass ɓe jeeyi de ɓe mbi koɓe udditoɓe ko ladial koɓe udditoɓe ɓe dokka eɓe lima balɗe ɗe ha ɓe mbiya ganda ko janggo ɓe uddito janggo ɓe ñalli jooɗade ɗum ɓeydi uddade hay ataɓe ɗum doggi dañci i joni noon watti tan koɓe ƴetti ƴettotoɓe taw ya ceerno mbiɗa haalde wongo mbiɗa haalde ceerno wadde ko ɗum woni ko ɗum mbimi ceerno bindi yo joom leɗɗe yo udditade tan ko joom jawdi yiddema lamɗo yiɗma ala goɗɗum so yimɓe garani tan ko tampere ala kulli haalin ala kala jiituɗo aɗa waɗa hunde aɗa daña hen jawdi a wonta yiɗandu yimɓe ɗo fawnima ceerno Moussa yeeɓiyankoɓe mboɗo andi sa won koye woɗɗodino ko sawi wontaw yeeta nde garsa nde wonno kaala on andi ko haalata koko gandal haaldata neɗɗo on tawa hunde e galle bamum tawa wonani ɗum arde artude jiida so neɗɗo ni tawa e galle bamum faggima kadi hande gande kese ɗe faggima ɗannade jaaɓi wonde jiiloto wona mawnikiniɗo ina haasi woda ko heeɓi ceerno Moussa hol konngol tan gon mbaynotoɗo amin to banggue ndiwri ndi mbiyata so neɗɗo dañi yo nen ndiɗo ndiwri ne nafa walla so dañi yo ñaam ndiɗo ndiwri ne nafa walla so dañi yo sot sakko on ndiɗon nafa
eyyi to banggue ndiwori ko banggue ko wiyete sakka ndi ɗon nafa hewani ko gandumi hen heewani hade koko diwata kay ko diwata wona guertode wona jawle wona ko diwata ala heewani ala heewani to banggue jawle guertode ko woni e wuuro walla ko jawle guertode woni e wuuro ina wiye noon guertogal kam e jawle fof no ina moƴƴi ina moƴƴi wonko ɓeydata won wiyoɓe jawgal so haaju humima en so defira ni walla battira ni walla ñaama ha gasa won wiyoɓe sa ñaami jawgal a gaynani waali wontata ko leydi e ko nandi hen eyyi ɗum ɗon ko gande jomum en aɗa andi gandal ko goto fof no andiri ɗo wonko ganduɗa ina nafa no heewi jawgal kadi ina yoori hoore kala ko jiiɗa ina yaaha ni guertode ɗum ɗo fof koko yaafi kayum ɗo koko yoori kon eyyi ne yoori hoore eyyi ɗum waɗire neɗɗo debbo jorɗo hoore tiɗɗo hoore anani ɓoroji mum ina ure ne itta e neɗɗo gueɗe kewɗe ɓoroji mum tan ina ure ɗum ɗon ko hen kono noon to batte ndiwriji ko diwata ɗiɓi hen ɓuuri hawnade tan ko wilwilde eyyi haalden ɗo wilwilde kalden kala ko diwata taw yawti dutal kayum ɓuuri ɗebde hawnade dutal kadi ina ko ñamirgal kayum soyata kayum so fini tan ñamat tew ala nayyi ala baali ala beeɗi tew woni fof no andi ani ɗum kawisa diallo gonga dutal so jibini ɓiyu so toljini ɓiɗɗo haade mum dañande ɓiɗɗo tawa husere nde wawi ñaam ina woni toxel hundu ko wonata koye buyde ko sicci ko ɗaccillin buubi garan juuro hen waɗa nden toɗɗo ha wawa ñamde ko ɓuttiɗi ko malede ñamde tawa mbimi ko ɓiɗɗo kecce o tawa malede ñamde ɓiɗɗo kecce o ina wone sabbude ɗum ɗo yaltinde koko sicci ina luuɓi no jeebani tenke kowoje ɗe gona e notade hen notade ko ñaami daña ko ñaami taw dutal no ñaama law ina ñaama law wadde firti kadi kono mala ñamɗe hadde ko wuuri tew kadi ala nayyi ala baali ɗe fini fof ne yiya tew ne jogui daaɗe mumen ne jogui no dawrata ina jogui peeje ɓurɗe mawde ko hoore dutal mawɓe adana wonko mbaɗanno e hoore dutal kala ko waale wuuro so pini ne ganda kala ko waale wuuro gaflo so pini so koɗo garowo ɗo hannde ko heɓori kew ganda ko jowo e kewde fof anda ko noon dutal place laamɗo jooɗorde laamɗo hoore dutal ko ñamirgal woni neɗɗo jiɗɗo rokki nehlede ɗon koye dutal ittete korlal dutal ina itta keeci muusoɗi ɓoroji mum ina ndewa gueɗe seyɗani pocce mum ina ɓuuri e gonduɗo e seyɗani en ne heewi ko iwata e dutal haayi wilwilde ene famɗi ndiwri gonni mbani noon surtout kam kayumi wilwilde ɓuuri jogade kayisaji ɓuuri jogade kayisaji ma garta ñande wonde so Allah lamɗo jaaɓi yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on keeɗi mallaji Moussa Ousmane Ndommbo e nder nde ɗo yewtere haade makko waynade ɗen teddinira ɗum ɗo musidɗon sewnon Seydi Babel Dia mo ganduɗa sawla mbiya ko ceelaw sawla mbiya jum ko juge jangguɗo Frayse ha gayni mo ganduɗa woni tribunal départemental mo Koungheul walla Kaffrine woni Diourbel woni Kédougou kono ina huuto ɗeɗo gande ina huuto ɗeɗo leɗɗe ina ɓoyi gonɗinde musidɗo goto wimi Seydi ko ande leɗɗe ɓaleje ko ɓoyi ko ande banggue gandal tubakiri ko Saydou Yerso mo Kanel kañum e hoore mum ko jangguɗo ha gayni Frayse jahowo e leyɗele kono kañum kadi e gandal ngal hutoto ɗum ɗo ngal ɓoyi gandal Frayse ngal Alaji Moussa hol wasiya panta e rendo ngo ɗo saha joni saha ɓuɗɗo musde mo ɓe tan ɓuɗɗo musde mo yimɓeɓe keewi haajuji politique o nana woodi yimɓe nana pooɗodira nana duñodira moni fof ne yaato walla ina yaaha ga hol wasiya panta e sernaɓe saaha politicien so ari hayso jomum wawa wiide wawade weeɓani neɗɗo yiya kalis wasa foppuno weeɓani te hannde o ɗo haalan 2024 o kala ɗo ganduɗa ma yino ɗo no buumi ne naata e suudu kala ɗo jiiɗa ma yino ne waɗi kalɗum naata e suudu ne wonta Thierno walla wonta Bilal Ndiaye
eyyi ko noon ko adi fof ko weltanade Seydi Baba Yel ko gorko moƴƴo minen koddi kono min gandirani to min koddi to min ko tareji kañum ko juɓ kono noon ko nde woni juge Kédougou embo heeɗomi mbeɗa haala o noddimi téléphone o wiyami lekki maani golle ɗeɗo maani ɗeɗo ɗo e Kédougou ko mbiyata ko nani ɗo ko ni way ni ombo wettu ɗum no feewi omo winde deftere ni ha min gowodiri hen hamin yindiri hamin goni sehilaɓe ha sababuji kewɗi ndewi hakkude amen no wodi gueɗe kewɗe hande so kewi toon e bandiraɓe am ɓe ko kanko noddani so min dañi caɗele banggue procureur juge uji e Ndar ko kanko noddani moƴƴo ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo baɗɗo fayida kañum waɗi feere hollodirmi e Saydou Sall docteur Saydou Sall mbeɗa anduno ɗum kono galleji mabɓe kuccidiri ko gorko baɗɗo fayida mo beltanta ɗen kadi ngal ɗo gueɗal jomum foɗɓe jeyde ngal ɓe so jaaɓino jeyde ngal kono kala natoy ɗo e gueɗe goɗɗe yejjitan ngal gañɗen noon ko ɗum yejjidde nde so waɗano hande defte waɓe no ɓen janggoɓe waɓe ɗum wadde defte waɓe ɗum windu omon hen no feewi eɗen jetta hen Allah par ce que ko enen o wallata ko heddi ko banggue politique o politique de wannon ko punti abou ina metti dadde sa funtani tan punteɗa so politicien wima jagganam ɗo kurus ha campagne gas gasi changeata on numéro a wonta yiide ɗum change numéro so dañi a wonta ɗum yi so dañani on gonta yiidir ɗum noon tagui sernaɓe ɓe ne natti ha gueede goto foof yilloto koko dañi goto foof yilto koko dañi wata gasde mbiya mi waɗaninoma ni korɗa yidirde e jomum mo gabbinɗa fonta jippate ala ko totalement ala ko totalement so ñaami ɗo sohli ɗo galuji ɗe fima e hoore ɗo sohli ɗo haal sohla ma ɗo natti sohlude e ma ɗo jaaha haaju ma ko ɗum ɓuuri hewde e banggue politique gonɗen hannde o ɗum noon ko yettude Allah e yettude leñol ngol kadi ngol daro ngol tinno ngol jagga e andude jaggande ko wiyete leñol wota leñol yoolade ko jiiɗen ko e aduna o no wayi heew banggue leƴƴi caɗele dañi ina foti so leñol men ngol jooɗima e laamu goto fof jagga hen wota iwde taw ala ɗo goytoyɗa wota ƴeew yidde ma nde walla welede ma nde ƴeew ko dandata ko leñol ngol ñande fof nana fulɓe piyama tonggama ñande nattuɗen wonde hen ɓuura bon walla mo men ñande natti won hen ɓuura kadi bonde ɗum noon jaggueren hen ɗum jaggen hen fodde ko mbawɗen jaggu mbasen yiide dañal ngal sen jii dañal ngal ken funtete te ɗe en mbawa ruttade caggal gande men ɗe keeɓe quartier men ɗe keeɓe tawa ala fof ko mbawɗen ruttanade hen caggal weltade kadi e weltanade kadi Daouda Moussa Dia e gueɗal tottangal ombo hande gueɗal ngal embo handi hen saabu enen ko mbatten ɗo ko ha aduna o andi men ha dañɗen hen e ko Allah rokki men foof eɗen dañi ko hen dañɗen jiɗɗeten ko yo Allah rokku ɗum kayne yidde mum saabu ko waɗani ko julɓe ko waɗani ko joom gande en ko waɗani ko nafojo wonde oɗo radio ko hutori ɗum e saabi Allah tawa anda jomum ina heewi gasata ɗum noon yo Allah jaggaran ɗum mboɗo wawi wiide mato dennangal rewɓe ɗo ɓe gande Baleebe guila fuɗɗi e Gaston Doussou mo leydi Nigéria ha yetti hande mataw an goto andi hen an goto andi hen an goto jaaɗen toon guel ɗum ɗo sowa waɗede ko nandi hen kono noon mbiɗani merten tan yo Allah jagganomo Allah wallamo ɗongal ngal no teddi o yettingal taw fukkani a yiiɓi en koɓe ewo Piindi TV e yewte no wawi taw juuti kono juutta e moon nderno haala ka no weeli on koye moon min gabbitto Alaji Moussa Alaji Sohna Ndommbo golle ma jooɗi peewi Djiby Dieng to caméra to wondude e gandol li Ali Fall jarama ko ɗo katen ha lawol ngol e gande Baleebe so Allah lamɗo a jaaɓi